ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا: ليس على الضعفاء ولا على المرضى. الآية إن جنين الآية من كينيا نسير له الله سنيدوي ليس على الضعفاء ولا دو تامبو بكسيوخي باندوتين باروبه بابيكون ولا على المرضى ولا دو نيوبه كالأمي باومبه والزمنا إجيجيبه دكناين ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون ولا دو بن بهبايكو نفقة في الجهاد dume wala do mabbe do harajun gacce wala ismun dunuba wala fi takhallufi halutaki an wacina jihadi amma be sardi kadi ijana sahu lillahi wa rasuli to ni be nasiyani Allah e nulaado mudum en jangino bo sababu jippaki aya man أخرج ابن أبي حاتم عن زيد بن ثابت رضي الله عنه بندو بواهيو yimɓe ɗon nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam waɗi to aya jippi fuu o yeccaɓe haa ɓe mbindata ha suurawol ka jaawol hedda ɓe aya ka jaaha a anndi fakat aboubacry en oumar en ka mawɓe nder ton to zayd ubnu sabit ɗon nder maɓɓe o laatake goɗɗo marɗo faamo derkeejo boo qala o wi kuntu aktubu li rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam mi laati miɗo windana nulaaɗo Allah ko windata man ɗo wahyu o windata فكنت أكتب براءة ملاتي بدوين سورة البراءة دو ويفا إني لواضع القلم على أذني نبالني لو بندر قول دو نفروا أما أمدون رحمه الله كم بندر قول دو ولا نفروا فارج تفكر قول بو بلا نفروا دو ونبانا جاورين أنت سمتما أليس أنت تنغرق وفي مدوالني بندر قول دو نفروا مدوين دانا نولادو الله is amara bil gitali ɗon ni sey nulaaɗo Allah umrama habre fa jala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam yanfiru ma yanzilu alayhi nulaaɗo Allah fuɗɗi ɗo ɗeɗita reena kadi ko jippata dow maako ijaahu ama ha nder ɗon ɗoni sey goɗɗo bumɗo waranimo fa qala wi kayfa bi ya rasulallahi wa ana ama nda a umri ala jihadi e noyi yaake amin bo mi bumɗo fa najalata a jippi laysa ala duafa gacce wala ɗo yimɓe tampuɓe to tampuɓe ko a see goɗɗo ko na yi wari ha nder aya man ɗo fuu to ñawɗo ɗo na goɗɗo man o tampuɗo kanko fuu nden bumɗo kanko fuu na o tampuɗo o aya ko jippi kadi laysa ala duafa noon akhraja min tariqi al-awfi an ibni abbas radiallahu anhuma qal وهي أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس نلاد الله أمرهم بأن يبعثوا أن ينبعثوا بكفة يأتين معه بكندو بماكو فجاء إصابة من أصحابه سجمع رندق صحابه نلاد الله غري فيهم عبد الله بن معقل المزني دندر محبوب عبد الله بن معقل المزني كيجو فقال يا رسول الله اهملنا يا نلاد الله وإن من دو حكم منكم من بجتها من يها جهادي nde wari kanko ko o wi noon fa qala nulaaɗo Allah wi wallahi la ajidu ma amilkum alay Allah kunorimi mi heɓayi komi waɗinta on dow majum
fa wallaw walahum buka ɓe pirliti ɓe ɗon dilla bojji wodani ɓe ɓema ɓe ɗo andire ɓe bakka yi duuɗa woyki en wa azza alayhim an yuhbasu an ljihadi ɗum saɗani ɓe kamɓe ɓe paɗɗeni ɓe jooɗa ɓe jahata jihadi wala yajiduna nafaqatan wala mahmalan ɓe keɓayi bo nafakka ko ɓe watta jooɓaani ɓe heɓayi ko ɓe mbaƴƴata kanjuman ɗo ɗum metti ɓe masine fa anzala llahu azza wa jal sey allah jaaliɗo mawɗo jippini wala ala alladina ma atawka litahmilahum non gacce wala dow ɓen garaniɓe ma ngam a wa'ina ɓe a wiɓe wala ko a wa'inta ɓe wa gad zakara dukirat asma'uhum fil mubhamati inde maɓɓe wolwama ha mubhamat non gawluhu taala konngol allah bangiɗo wa min al arabi man yuminu billah ɗon nder kawyinko en ɓen nuɗɗiniɓe allah to andinima kadi nafiki en ɗon no nder kawyinko en go en bolwino ase mumin en fuu ɗon nder maɓɓe waran kadi en janngat ɗum ha ko warata ɗum inchallah akhraja ibnu jaririn an mujahidin annaha najalat fi bani mugarrin aya man ka jippi ha biyeteɓe ɓiɓɓe mugarrin someteɓe ɓiɓɓe mugarrin alladina nazalat fihim ɓe aya jippi dow maɓɓe wala ala alladina ida ma atawka litahmilahum non gacce ngala dow ɓen garaniɓe ma gam a wa'ina ɓe ɓe yaha jihadi nden a wala ko a wa'ina ɓe wa akhraja abdurrahman ibnu makalin ilmuzani qala wi kunna asara waladum mugarrin min laatake min sappo minin ɓiɓɓe mugarrin fa najalat fina haji l aya o wi mini noon aya ka jippiyere amin kanju gacce wala dow ɓen mani janasahu lillahi wa rasuli ay fi haali gu'udihim yaake jooɗuki maɓɓe bi adamil irjafi be soyde ruññinki yimɓe wa tasbiɗi e sabbitinki deppitinki wa ta'ati e ɗowtare yaake gacce wala dow maɓɓe haa to nini ɓe jahayi kono jihaadi nde ɓe ngala ko ɓe jahira ɗo se wona ɓe sarɗi kadi ta ɓaawo ɗon ɓe ruññina yimɓe woɗɓe feere kañum bo dow fitina waɗugo fitina ɓe haɓugo ɓe julɓe nonnoon bo ta ɓe ɗaytina yimɓe ɓe gurtayi marɓe dalilaji se ɓe tiɗɗitina ɓen man wurto noon ɓe laata bo ɓe ɗowtani allah enu laaɗo allah kanjum nasiyanki maɓɓe man sey laato ha ɗowtanki allah enu laaɗo muɗum ha ɗon man ɗo hertorama bo ɓe laati ɓe mumini en kadi nden waya sawfi isalil hayri ilal mujahidin ɓe kuwa bo heedi ko hayru sonata yaha konoɓe fuu wa yaqumu bi masalihi buyutihim ɓe darro bo ɓe maslaha kusuuɗi ɓen man ɓe wurti dilli jihaadi ɗo ɓe dede ko ɓe mbawata wallitirgo ɓe wa bi adami isaratil fitna noon ɓe so e nde bo ruññinki fitina o ni to hunde waɗi yimɓeji bolwan ɓe ukkina fitina hakkunde yimɓe ɓe taskito kadi kamɓe man ɗo na ɓe woodi mbar jaari maɓɓe dow fitina ɓe gaɗi ɗo wa bi adami taskili gayrihim ɓe so e nde bo fayitta deppitinkitana maɓɓe on woni jotta ka ɗaynukitana maɓɓe balli en nassiɗu wayrengi bo fil jihad to ɓe jooɗi man ɓe jahayi ngam ɓe ngala bawɗe ɗo jonta ka ko ɓe gaɗata pat ɓe habda ɓe tiɗɗitina yimɓe ɓe solna yimɓe ha yaago jihaadi kadi wa yanhaw man arada takalluf mo muyi duutago yata jihaadi fuu ɓe haɗa ɗum duutago man ɓe umra mo ɓe o dilla jihaadi ma alal muhsinina wala dow boniriɓe bi dhalika ɓe bolwa ɗum ɗo min sabilin ibgo e ɗatal tariqin bil mu'akhajati ɗatal felore kanjum on ɗatal nangireki mo ɓe deyde ko o huwi to nini ɓeɗo huwa banni kam ay ɓe wala dow maɓɓe ko ɓe jahay jihaadi kadi wallahu gafurun lahum allah faranowoɓe rahimun bihim kinnowoɓe fi tawsiyati ha feesinki fi dhalika er bolwa ɗum ɗo amma to allah waɗino ko moye fu se wurta dilla jihaadi go be o koyraɗo be o sadaraɗo fu nder kana yisa ɗino allah seniɗo nde o arrahman huɓa hinna e joom waɗi kadi mo wala bawɗe deyde no yahira jihaadi kañum bo jooɗa bo ona ɓaawo man kadi ɗum laatana ɗum mbar jaari kadi to noon fahinta allah seniɗo wi wala ala alladina non noon gacce wala dow ɓen idama a tawka to ni ɓe ngaranima li tahmilahum ngam a waƴƴina ɓe ma gawtade ɓe ma ilal gaswi ɓe dilla ha konu jalaluddini rahimahullah o wi hum sab'atun min al ansari kamɓe man ɓe jeeɗiɗo ha ansarin ko en wa qila wiyama banu mugarrin konngol gongol feere bo wi ɓiɓɓe mugarrin laatinoɓe sappo goo to kamɓe ɓe ɓen kadi wolwana
to jeeɗiɗo ha ansarin ko en malla to ɓe a sappo ɓiɓɓe mo garrin no waɗi fuuni kadi aya ka wari her maɓɓe kamɓe man garaniɓe ma ɗon bo fahinta ɗume haaje ɓe garanima ha toyna kon Tabuk ɓe jahanno kanƴum wiyata li tamilahum ilal gaswi ɗo ha wa'inaɓe ɓe dillida konu ɗo ɓe dillida ɓe ma konu ɗum konu Tabuk on wolwete yaake nden konuji ha ragare gurnamnulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ha o wi hum sab'atun min al ansari ɓe jeeɗiɗo iggo e ansarin ko en ay wayugalu lahumul bakka'un kamɓe man ɗo wiye ɓe ɗuuɗa woyuki en ko waɗi nde ɓe gari ɓe keɓayi kamɓe ɓe ngala joɓaari ɓe ngala ko ɓe mbaƴƴa ɓe ƴaminulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe tori ɗum ha wa'inaɓe ɓe jaha jihadi nulaaɗo Allah wi wala ko wa'inaɓe konngol feere ka nulaaɗo Allah hunima wi wa'intaɓe ɗon man se ɓe mbayliti kadi ɓe gayliti ɓe ɗon dilla ɓe ɗon mboya suno ɓe heɓay yaago jihadi ɗo kanjum waɗi dey fa hamala al abbasu minhum usnayn ɗon kadi abbasi kanko o hoo'i yimɓe ɗiɗo ha nder jeeɗiɗo goo o hokki ɓe ko ɓe mbaƴƴa ɓe mbaƴƴi kadi ɓe dillan jihadi goo wa usmanu salasa nonnoon sayidna usman radiallahu anhu kanko bo wa'ini tato accu ko o hokki noon geloɗi temerre uji 50 seede goo bo ko o hokki no temeɗɗe tatina accu ko o hokkino ɗo pande nden seede bo nde o hokki ɗuuɗɗe goo hawtade ɓe man fahinta nde o yiiɓe bo o hoo'i tato kayum bo o wa'ini ɗum ziyadatan alal jaysillaji jahasa ɓesdaari dow konu sayidna usmanu taskanino to jotta kam na heɓi jowo kam na wa hamala yamin ibnu amrin in nadiri nonnoon yamin kanko bo wa'ini isnayni ɗiɗo to ɓeɗo jeeɗiɗo go garnoɓe ɗo mboya goo ɓe keɓi jonta kam no ɓe mba'ira ɓe dilla jihadi waqila wiyama banu mugarrin ɓiɓɓe mugarrin to kamɓe bo ay kanu salasa ihwa ɓe laatake derɗiraɓe worɓe tato magalun wa suwaydun wa numan ɓe man woni tato waqila wiyama kay hum ashabu abi musa al as'ari kamɓe man ɗo ɗum sobiraɓe abu musa al as'ari radiallahu an wa qad kana halafa an la yahmilahum nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o laati o hunino o wi o wa'intaɓe summa utiya lahu sallllahu alayhi wa sallam bi iblis min assabi nden yaake nulaaɗo Allah huni wi wa'intaɓe man ɗo o wolano ko wa'inaɓe ɓaawo man se o waddanama geelooɗi ha nder ko ɓe dahino goo fa arsalaha lahum li yahmilu alayha se nulaaɗo Allah lendi ɓe geelooɗi goo ngam ɓe mbaƴƴaɗi ɓe jaha jihaadi ɓe nanino bo nulaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam hunino wi wa'intaɓe fa qalu la narkabu hatta nasala rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam ɓe mbi en mbaƴƴata min mbaƴƴata geelooɗi ɗi ha min ƴama nulaaɗo Allah tawon fa innahu qad halafa an la yahmilana ngam kanko nulaaɗo Allah o hunino o wi o wa'intamin nden kadi bo ɓaawa hunere ndini o lendi geelooɗi ha min mbaƴƴa fala allahu nasi al yamin bela o yejjiti hunayre maako nde o hunino goo tema a seeto a yi goɗɗo waɗi hunde to aɗo ɗuma nde ukkanmo ha junuba ɗo ko o mawɗo o ɓurete fu se tiftiniramo kadi ɗon kadi ɓe mbi fa ja'uhu fa qala ma manahu se ɓe garani nulaaɗo Allah ɓe geccimo nda hunde ko a waɗino nda ko a hunino nden kadi bo a lendi min geeɗoɗi kadi bo min mbaƴƴa fayin to fa qalu nde ɓe gari goo ɓe gecci nulaaɗo Allah se nulaaɗo Allah wi la ara hayran mimma halaftu alayhi illa faaltu mi yiyata kuugal ko ɓuri dininta komi huni her muɗum sona mi huwa ko ɓuri yo ni kadi an bo to a huni a wi a waɗata hayru ɗo ndikka a fasita a huwa hayru man to nini a huwi a huni man de hunare ma ɗaɓɓitike forgal bo a hefa nen jawmu ha siya ɗo wi wa mislu hadi l yamini la tukaffaru inda malikin o wi yeru hunayre nde kam nde hefatake ha imam maliki ama saba maako kanko ba misalu man jonta goɗɗo wara ɗo ɗaɓɓita goɗɗo a yiyanayam wayne ka jana wayne ɗo moyo ɗaɓɓiti tan mi noon o ƴamata nda aɗo yiya ndimse no mi ɓorniri aɗo yiya leppol ngol mi waɗi nden ɗon go on ɗo dari ha yaasi seeɗon go a ƴeewa goɗɗo ko nandi ɓanni go waɗi leppol go ɗo wara a wiya wallahi dama o ɗo wara to goɗɗo go wari yetti a tawana kan go ɗo ɗo wala keforgal wala junuba dow ma ɓe wi iri majum on ha ɗo ha nulaaɗo Allah yaake o huni ɗo o wala ko wa'ina ɓe man nde o heɓi ko wa'ina ɓe ɓaawo ɗon bo kadi o lendi ɓe ɗon man bo ɓe mbaƴƴi
wa mislu hadihi lyamini la tukaffaru inda maliki yeru hunayre nde kam nde hefatake e imam maliki ko waɗi li wujudi bisaɗi lyamini hina alhabi ngam woodede saɓɓaje hunayre wakkati o hunaman ɗo yaake o hunaman ɗo ko wa'inaɓe man wala kunayje ɗon be geɓe mum feere feere kunayje goɗɗe ɗiɗi hefete ɗiɗi bo hefatake ha nder hefeteɗe ɗiɗi man ɗo bana goɗɗo de hunde man ɗo o hunde o wi wallahi o waɗata hunde ka jaare nden o waɗi hunde nde o hunde o waɗata go to ɗo ɗo ɗaɓɓiti keforgal dow maako malla o huɗi wallahi hande o waɗan kaja nden hande go waɗay hunde go ha saaɗi to ɗo bo keforgal ɗo dow maako keforgal man ɗume o hefirta kunayje man ɗe nayyi ɗiɗi hefete ɗiɗi hefatake ɗeɗo kefeteɗe ɗo ko hefirta ɓe o hefirta ɗe o hefiran ɓe gootal kuuɗe nayyi rimɗingo jeyaɗo hande ko hoorema maray ɗume a rimɗinta kadi ɗo kana saali to ñamnugo jurumɓe 10 ñamnugo ɓe ɗo hokka goɗɗo fuu muddu to ƴewnanɓe ɓe ñaama bo sey o hokka ɓe deedey ñamdu man ɓe taka e muɗum ko ɓe ñamata ɓe kaara to o ñamna jurumɓe 10 sey ɓe laata ɓe juulɓe mumini en kam o ñamnata heferɓe ka haa ɗon man sey laato bo nden fayinta suftaka bo worɓe na rewɓe worɓe be rewɓe fuu ɗo kam to laatake sardi man nangi o ñamna jurumɓe 10 en heɓi ɗiɗi ako o hefirta tataɓol man malla o holtina jurumɓe 10 to o holtinan jurumɓe 10 ɗo nin toggore alaji ɗo na seeka kana kay to seeki ka nastayta koppiwal ngal toggore je seekay woore tan heyi ko sirla wooda kanjum heyan gorko dottijo ha juɗɗe amma to rewɓe kam tema en mbiya se irin tourniwol kadi ngam kanko kam se laata haddare maako be toggore maako be suddare de ko maɓɓata kosɗe maako ko heyata mo ha julde en heɓi tati be holtingo jurumɓe 10 ɗi fuu to ɗi waɗaki nden o suumo ñalɗe tati kanko on moy mo huni wi wallahi mi waɗan hunde ka ja hande o waɗay hande ko saaɗi malla mo huni wi mi waɗata hunde ka jaare se o waɗi hunde man yo keña ɗo ni goɗɗo ƴamtiyama haala man ha pillel jangirde o wi boron goɗɗo wimo hoosanam sak ɗo usene a yarnam pellel ka jaw wallahi mi hosata ɗon goo seeta hari wari no hena yimɓeji wiyata na sak ɗo hujjema na waddu o hoosi saggo o wiyam no watta wimo se a heɓa to kunayje ɗe ɗiɗi ɗe hefeteɗe to o hefay junuba ɗo dow maako to o hefi bo halas o heɓa mbat jaari kadi lutti kunayje ɗiɗi ɗe hefatake woore junuba wooda woore bo junuba ɗon woore nde junuba wooda ɗo kayre woni nde kayre man ba misalu en wi nane ɗo goɗɗo nda ɗo ɓorni limse ka jaje ɗo wayini ka ja nden goɗɗo wara ɗo ɗaɓɓita mo a yiyana goɗɗo bayɗo ka jana iri nanduma ko ɗo wara an kadi a yini a tammi kanko wallahi ndamo warata ha to o wari a tawina kanko to ɗo keforgal wala ha hunayre man keforgal wala ha hunayre man junuba bo wala ɗon noon fahinta woodi ko wiyete langul yamin goɗɗo ɗo wolwa ɗon noon se hunayre man ɗo wara o haɓɓay hunayre sam wayne a wari na wallahi mi wari wayne a hootina wallahi mi hooti ɗo bo keforgal wala ha muɗum e hunayre ndeyere mettunde kadi jotta kam junuba ɗon nde nder keforgal wala se tuubu kayre kam goɗɗo mo laati pewowo o andi fakkat hunde man nanon nden o huni o andi fakkat hunde man nanon nde woni se o huɗi wallahi ɗum ni ka ja on to oɗo hunayre maako ɗo o hefatande woodi junuba bo kayre nde mawni nde ɓuri keforgal se noy se o tuuba to a nani hunde hefe fuu ɗum koytu ɗum seeɗa iri majum bo yimɓe ɗo hunoro masine sakko to goɗɗo ɓerni huna hunde na jeemaako san o huna o wiya wallahi kanko on mari hunde man o pe o andi o huna o wiya wallahi kanko on mari goonga ɗo ɗo ɗum masi ko wooɗay san annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi ha gooto moɗon huna koyna ha ko nder ɗum gonɗinta ɗum amana hadis o to a andi to a huni fu oɗo may gonɗintama ko bote hunayre kadi ta gooto moɗon huna bo koyna to o andi o gonɗuɗo a pewowo nden a huna bawigo noy to ɗum ɗo sey yimɓe taskitan la yuahijukum llahu fi lagwi fi aymanikum
ha wolo hakkunaje moɗon Allah seniɗo nangirta on taw ko siftiniri en ɗum ngam warugo ha deydey ko waddi ha nder jangde meɗen wari annabijo sallllahu alayhi wa sallam o huni o wi o wa'intaɓe nden ɓaawa toon yaake man geelooɗi ngala ɓaawa ɗon se geelooɗi wari ha nder geelooɗi je ɓe dahi se o lendi ɓeeɗo koɓe mbaƴƴa ɓe mbi kaayi nulaaɗo Allah huni sike o wi o wa'inta en nden ɗo kam se en jaha en ƴama mo nde ɓe jahi ɓe gecci mo ɗon nulaaɗo Allah wiyata la ara hayran mimma halaftu alayhi illa fa'altu mi yiyata ko ɓuri hayru ha komi huni ɗo mum koyna mi huwa ɗum noon annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi to gooto moɗon huni ha hunayre nden o yi ko ɓuri hayru ɗini ta hunayre maako o hefu hunayre maako o huwu hayru wakkati nde hadisul ifki gewta fewre waɗino yimɓeji tuumi debbo annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe sahabijo salihijo ɗon ɗon ɗum mbi aboubacry siddiqui radiallahu anhu ummul muminina aissa hadisul ifki annda ɗum nden aboubacry huni ha nder yimɓe ɓe bolwi haala man ɗo bandi ko ɗon talakajo o ɗon no nafta ɗum aboubacry huni wi metata naftugo oɗo nde o wolwi haala aissa o wi ɗum ni kaja na aya jippi kadi barrini laɓɓini aissa nden Allah seniɗo jippini wala yatali ulul fadli minkum tata jam en ɓural huna nder moɗon ɗo ɓe huwata hayru ragare aya man Allah wi ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum on giɗa Allah farana on na aboubacry wi wallahi min giɗi jawmirawo an o lorti o lori oɗo nafka oɗo ko hunayre ɗo se goɗɗo taskita dey fiigo deftere ɓe wiyata ɗo huɗum hunayre on nden yimɓeji ɗo giya ba hunde mere goɗɗo o pewowo ni o wara o inna inde Allah seniɗo o waɗa hunde ko o waɗayi na ɗum hayru sam Allah renen o wi wa mislu hadihi lyamini la tukaffaru inda malikin ban ko nandi hunayre nde kam kayre kan nde hefatake ha imam maliki nde hefatake junuba bo wala ha maare ngam woda ende ɓe itte hunayre may daga arande wakkati o huna ɗo fa kana yaminuhu mugayyada bi adami wujudi ma yahmilum alay hunayre nulaaɗo Allah laati nde tongirade ɓe soyde ko wa'ina ɓe yaake man wala ko hokkaɓe ɓe mbaƴƴa ɓe jaha jihaadi kanjum waɗi o huni o wi o wa'intaɓe nde o heɓi nda ɗum bona o hokki ɓe to watu gaffaru inda shafii o wi amma ha imamu shafii kam nde hefete kanko man ɗo o safiinkejo tokkiɗo masaba imamu shafii ɓe ɗiɗo fuu jalalayni man ɓe ɗiɗo fuu ahmad ɓe abdourahmani suyuɗi ɓe ɗiɗo fuu ke allifiɓe deftere man kanjum kadi ɓi adamajo se taski to heedi hunayre muɗum ɗo Allah seniɗo yecci en gacce wala dow ɓeeɗo kamɓe kam to ɓe laati noy to ni ɓe laati ɓe boonuɓe kam ha deyde ko ɓe woni wala ala alladina ida ma atawka ayi ɓe wala dow ɓen garaniɓe ma li tahmilahum maaka ngam a wa'ina ɓe hawtade ɓe ma ilal gaswiyaago konu kanko woni konu tabuk wa hum sab'atun jeeɗiɗo min al ansari wa gila wiyama banu mugarrin ɗum ɓiɓɓe mugarrin on to wardi fuu ɓen man ɓe garino ɓe ɗaɓɓiti de ko ɓe mbaƴƴa nden nden ɓe keɓayi ɗon man nulaaɗo Allah walano ko wa'ina ɓe on o huni o wi o wa'intaɓe kadi nde o heɓi ko wa'ina ɓe bo ɓaawa man o wa'ini ɓe dow majum hollima an bo to a huni a wiya waɗata hayru a tawi fakat ɗum hayru on a yiɗi no accugo ɗo kasa eɗan jambe dey hefu hunayre ma lor wartu hayru man en mbi ko hefirte hunayre bo gotel kuuɗe nayyi ɗum rimɗingo holtingo ñamnugo ɓe suumago ñalɗe tati to ɗiya artuɗi ka fuu heɓaka kadi wa hum an mi tokki mina ɓen man ɓe laatake banniman ɗo ɓe heɓayi deyde noy janganam de ɓulta la ajidu ma hamidukum alay mbiɗa yaake man alhaal ma a heɓay ko a wa'ina ɓe dow man yaake man tawallaw se ɓe pirliti jawabu ida ay insarafu ɓe pirliti wa yaake nden ayunuhum tafidu min addam gita maɓɓe ɗon waaja gondam tasilu ɗon ila min ɗo wilil bayani ɗo ila ɗume addam ɗi gondam hajanan ngam suno li ajli ngam sabbu allah yajidu ɓe keɓayi ma yunfiguna ko ɓe nafkata fil jihadi al jihadi ɓe ngala joɓaari ɓe ngala ko ɓe mbaƴƴa ɓe yaha jihadi ɓe ƴaminulaaɗo allah ɓe keɓayi kanjuman waɗi ɓe firliti ɓeɗo mboya to ɓeɗo bo kamɓe bo ayi ɓe wala dow maɓɓe kamɓe fu nde ɓe jahay jihadi man
إنما السبيل على الذين يستأذنون إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. قال الله جل وعلا إنما السبيل على الذين يستأذنونك بيا دمتابه بيجب من دفوماجه كم بكم دتال فلور ولا دو مبتو جهاي جهادي إنما السبيل على الذين يستأذنون دتال فلور كوني دو بن دونتينان بما في التخلف يلوتاغو بنغارا بن دونتيني ان النبي جو هانغام تابه جهاي جهادي den hawtade ɓe noon bo hum agniyawu alhaal maɓɓe ɓe jaynitiɓe raduɓe gerdi bi an yakunuma alhawalifi ɓe laata kamɓe ka ɓe ɗon gondi ɓe luutuɓe ɓe luutima yaada e ɓe maɗo ɓe gerdi kamɓe ka ɓe luutoto ɓe jahata jihaadi ɓe ngari bo ɓe nduntinima to nda ɓe wonɗatat felore ɓe yangaɗa wonata dow muɗum wa taba allahu ala gulubihim allah takki dow ɓerɗe maɓɓe fa hum la yalamuna hamɓe ɓe anda o wima tagaddama misluhu yelu man artino ɗum ɗumejo o wino woodi ha en jangino ko saali fa hum la yafkahun kamɓe man ɓe pamata ɗume alkhayra hayru to fa hum la yalamuna ɓe anda alkhayra hayru ɓe anda ko ɓurɗum kam woni ha ɗotanagoma ha deyde umroje ma jaada be maɓɓe yataziruna ilaykum ɓe ɗo gelditana on to ɓe ngari go ɓe ngara ɓe bolwa geldi maɓɓe fitta hallufi heedi duutaki naka jawon haɗata ɓe yaago inna buyutana awratu ma hiya bi awra in yuriduna illa firara ɓe yecca ɓe wiyana suudi maɓɓe ɗo surata to ɓe dilli ɗo ɓe konanimɓe maɓɓe ɓaawo kaye kamɓe ɗo woodi sungullaji ka ja wodani ɓe ɓe ngara ɓe bolwa ko laataki goonga sam yataziruna ilaykum ɓe yelditoto her mon fitta hallufi ha duutaki man ida rajatum ilayhim to ni on lorti her maɓɓe minal gaswi daga to konu en bolwino konu man ɗo ɗum gaswatu tabuk anda ɗum to jotta kam on taskita to nini on lori ɗo nde allah seni ɗo wiɓan ni to on lori ɗo fakkat ɓe waran ɓe yeddito almutakhallifuna bilbatili wal akadibi luutuɓe ɓe jaada e ɓe mon konu tabuk go yaake to on garti goo ɓe ngaran ɓe gelditoro ɓe pewe ɓe haalaji ɗi gonɗa e sam to fakat nde allah seni ɗo wi noon kana andi noon man waɗan ɓeɗo ndena kadi jotta kam wakkati lortuki maɓɓe ɗo bayanu tidarihim indal awdi ilayhim ɓe warat kadi ɓe mbangina wayi gedditol maɓɓe heedi moɗon heedi sahaba en toon ni ɓe lori wiya annahum kanu bid'a wa samanina rajulan fillama kamɓe man ɗo yimɓe 18 e gelɗe ɓe ka fuu nafiki en on فلما رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم جاءوا يعتذرون إليه وقت دنين لا الله ورتي daga kunu tabuk ɓe ngari ɓe ɗo gelditinamo wa ila ashabihi ɓe ɗo yeldita heedi sawbiraɓe sahaba en nulaɗo allah bil batili ɓe pewe mere wala gonga ha ko ɓe mbiyata man sam ɓe wala geldi ko irin ɗiye nden ɓe gecca moye fu wiya nda geldol ko haɗi ɗum yaago ɗum allah seniɗo nde yecci daga arande ɓe ɗo taskiti kadi ɓe andi noon man ɗum waɗan yaake man ɗo ɓullahum wiiɓe to ɓe ngari ha ɓe geldita man ɗo la ta'taziru lan nu'mina lakum qad nabba'ana allahu min akhbarikum la ta'taziru ta geldite mere lan nu'mina lakum min gonɗinta on nusaddigakum min gonɗinta on ko on yelditi ko waɗi bo qad nabba'ana allahu min akhbarikum haqiqa allah yecci min habaruji moɗon ay akhbarana bi ahwalikum allah humpiti min yaakeji moɗon nda ko on tammi warugo wiya kanjum man bo ɗo fewre ɗo on gonɗa e her majum to kanjum waɗi kadi ko on bolmi ɗo ko on yelditi man ɗo min jaɓata geldi moɗon
wa sayara llahu amalakum wa rasulu sese allah yimama kuugal moɗon onon ɓeenulaaɗo maako fu yiyan kuugal moɗon yiigo man ɗo allah seni ɗo anndi ko ɓe huwata non noon nulaaɗo allah bo kañum bo allah anndinan ɗum yiigo man kuuɗe moɗon man ɗe yeeje a sayyiya kuuɗe mon kalluɗe ɗe deyde on waɗata ɗo allah seni ɗo anndi ɗum andinanulaaɗo wal mana sayasharu taallugu amal sayashar kuuɗe moɗon man ɗe tammi wangugo kanje man to yaake man de ni allah seni ɗo anndi ɗum o anndini nulaaɗo maako ragare man noy kadi summa turadduna hooti on soƴƴete on lornote bil baasi ɓe ƴummugal ila alimil gaybi fa annduɗo birni ɗum wa shahadati e ɓanngu ɗum ay allahi kanko woni allah on tammi ɓaawo to on maayiɗo on lornete her maako kadi kanko bo woni kiitowo ha o hiitata ɗo o warjan mo huwi kuugal boongal ma mbar jaari mboondi mo huwi kuugal kallungal bo ɗon bo o warjan ɗum kuugal muɗum kallungal moy fu ko huwi ɗo kanjum tammi tawoygo wa yunabbi'ukum nden o hibra on o yecca on bima kuntum ta'maluna ko on laati on ɗo kuuwa fa yujasikum alay o warja on dow kuugal moɗon acce haala deyde ko on garata on huna dow fewre allah seni ɗo anndi deyde ko on tammi kuwugo fuu kadi ɗo anndini en fakat ɗum sembiɗiɗi kadi haa deyde fewre maɓɓe man ɗo nde wangi non bo wangi fakinta warjeegoɓe ɗo kuugal maɓɓe man nde allah laatake ɗo allah seeɗa ɗo anndi cuuɗi ɗum maɓɓe ɓe ɓanngu ɗum maɓɓe fof sayahlifuna billahi lakum سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين سيحلفون بالله لكم الله سنيد في سيسبحون الماما on Allah سيحلفون بالله لكم سيسبحون الماما on Allah to on ngari ɗo dey to ɓe yelditi ɗo on jaɓayi ɗo ɓe hunninan on be Allah ngam on jaɓa ijanga laptum to on fillitake ɗum woni rajatum to on soɓɓiti daga konu tabug ilayhim er maɓɓe min tabug daga konu tabug innahum ma'zuruna fi takhallufi ɓe kunanan on ɓe mbiya on kamɓe ɓe gelditanaɓe heedi luutuki ɓe ngarayi ɓe jaadayi ɓe mon konu ɗo woodi geldol ɗon woodi enda ɗon kanjum on haɗi ɓe yaadago ɓe mon ɓe hunan bo dow majum hunayre man nde ɓe hunata bo dow fewre ko waɗi ɓe hunata ɗo li turidu anhum ngam on ɗoyla on acca ɓe bitarkil muatabati be accuki feluki ɓe na non noon kunowo fu na o yiɗi o jaɓane wolde maako on to nden wolde goo fewre o wari o huni ɓeɗo man ɓe waran ɓe huna dow fewre kadi to ɓe huni man ɗo haaje kana on ɗoyla on acca ɓe ngam ta on fela ɓe ta on nangira ɓe be felore du allah wi fa aridu anhum ɗoyle e acceɓe innahum risun kamɓe ɓe ɓe soɓɓe gazirun dakkiɓe li fumsi batinihim ngam soɓuki suuɗi ɗum maɓɓe nder ɓernde laati soɓi kanjum on waɗi jotta kam demgal bo wanginta ko woni nder ɓernde goo ɓe ngara ɓe kuna dow fewre haaje maɓɓe bo on yerda ɓe jonta ɗo tan ɓe numata wattan majum allah seniɗo annduɗo ɗum allah seniɗo tammi ɓe hiitugo dow majum kanjum kam ɓe paalayi haaje maɓɓe ni jonta ɗo on accata on fela ɓe fa aridu anhum ɗoyle acceɓe tappeleɓe man innahum risun kamɓe ɗo ɓe soɓe gasinum ɗakkuɓe fumsi baɗinihim ngam soɓuki suuɗi ɗum maɓɓe nde ɓe laatake banni nder ɓerɗe maɓɓe soɓi nden kamɓe man ɗo ɓe huwayi ɓe ɗowtanaki allah eno laaɗo muɗum noragare maɓɓe to ɓe maayi kadi allah wi wa ma'wahum jahannam moɓorde maɓɓe woni yite jahannam jazaa mbar jaari bima kanu yaksibuna ko ɓe laati ɓe ɗon faggito faggitinki ɗo ɓi adamajo ɗon faggitira kuuɗe boɗɗe ɓe kalluɗe fuu ɓe terɗe maako nonnoon ɓe ɗemgal maako nden mawɗum man kam ko haɓɓi nder ɓernde maako kadi kanjum on huutinirte ngam ko woni nder ɓernde maako ɗo kanjum wonan niyamaako dow majum o warjete ɓe man
kuuɗe maako banguɗe ɗe seeɗe jaaɗa ɓe suuɗi ɗum ko nder ɓernde maako kanjum ha taw hiiɗi ɗo ko goɗɗo laɓɓinta arande ka se ɓernde muɗum ɗo arta laaɓa to ha deydey modiɓɓe bolwata haala senuki ɓi adamajo ɗo se o sena suuɗi ɗum maako tawon o lutta senugo banguɗum ɓernde maako suuɗinde ɗo se o senande keferaku hawrango allah ɓeetana muɗum guedde o wurtina ɗum noon haɓɓugo kalluɗum o wurtina ɗum hidde ko o sena herde maako banguɗe bo ɓe nangarɗam maako ɓe giyo malla ɓeetamamuye to terɗe maako banguɗe goo bo seni nden o lutta darago yeeso allah seniɗo kadi o laata o seniɗo ngam kuuɗe maako jaɓe amma ɓe nde ni ɓerde maɓɓe laatake coɓɗe nden jotta kam fakat ɓerde gona suuɗi ɗum on laati soɓi terɗe maɓɓe banguɗe bo kanje bo ɗe soɓi kadi ko ɓe kuwi kuuɗe laaɓde kuuɗe man ɗe laaɓayi nde ɓerde laaɓayi ragare maɓɓe noyi wo ma wahum jahannam ɗum woni moɓorde maɓɓe yiite jahannama kadi jazaan bar jaari bima kanu yaksibuna ko ɓe laati ɓe ɗon baggita allah seni ɗo wi yahlifuna lakum ɓe kunanan on li tardaw anhu ngam gerdon ɓe haa to allah seni ɗo wi ɓe kunan ngam on ɗoyla ɓe ta on fela ɓe lori allah seni ɗo wi ɓe kunan ngam on gerda ɓe fa in tardaw anhum to on yerdake ɓe dow ɓe laati ɓe coɓɓe ɓe laati ɓe pewoɓe onon on jaɓaniɓe fa inna allaha la yarda anil qawmil fasiqin ande allah ka yerdata accina yimɓe fasiki en losiɓe wurti ɗowtanaki allah o yerdata ha deede ko ɓe woni ay anhum ha ɗo o wiyanno fa in tardaw anhum o artiri anhum sike fa inna allaha la yarda anhum allah yerdatanoɓe banni nden allah wangini fa inna allaha la yarda anil qawmil fasikina yimɓe fasiki en o wangini ɗon man ɗo ha deede nokkure lameri no se o waddi inde wangude wari ɗon ha wangina laaɓa kadi jotta ka deede no ɓe ngoni ay wala yanfa'u ridakum ma sahadillah yerda moɗon nafata hawtade ɓe tikkere allah mo allah tikkini ɗum on gerdi ɗum yerda man wala ko nafata yo ɗon man ɗo non noon bo laati kala kefeero ɓe nafikijo fuu allah seniɗo takɗomo ɗo yerdakimo accu haala allah seniɗo accimo ɗo yeeɗi ngendam maako dey malaika en allah bindoɓe na ɗo winda kuuɗe maako nde ɗo winda bo ragare man fuu kadi o tammi warjeego dow kuuɗe maako ɗon allah seniɗo wangini ngam soggo ɓerde maɓɓe goo kamɓe man ɗo ko ɓe habdata fuu ha on gerda ɓe onon mumini en ko on gerdi ɓe bo allah ka yerdataɓe ngam kamɓe ɗo ɓe fasiki en fasikaku ɗo naban en wiyata goɗɗo fasikijo ha wonde fulfulde dey fasikare ɗo kanjum on huwugo gedde a nani goɗɗo fasikijo ɗo goɗɗo man geddo allah on oɗo huwa ko allah haɗi malla bo ko allah umri oɗo acca o woni fasikijo nden to noon no o wayi to a wimo fasikijo bo o ɓerna fayinta ɗo ton e kon to o acci kadi ko allah haɗi ɗo o acca ɗe ko allah umri bo o umri to nde ɗe fonde bawɗe maako al arabu ashaddu kufran wa nifaqa الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم قال الله تعالى الأعراب أشد كفرا ونفاقا آية أرند هرقريها إن جنجي إن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين هذا ناوي حابل فإن ترضوا عنهم تون يردك به ناي عنهم ورب الأميري فإن الله لا يرضى عنهم ألا يردتا بنينو لأن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين ويردتا بفاسقين وانجي دوما كوادي
ngam ɓesdugo ha ñidduɗum kuugal maɓɓe ɓe hallede maɓɓe nokkure Allah seniɗo tindinide ɓe ɓe fasikaguɗo alfisku wal khuruju ani ta'a kanjum woni wurtugo accana ɗo tanaki Allah Allah seniɗo wi al arabu asaddu kufran wa nifaqa al arabu gawyinkoyen to wiyama arabu ɗo alul badwi ɗum yimɓe kawe yimɓe ɓe jooɗaki ha gure mawɗe on wiyete al arabu ɓe mbi to yiɗi o arabjo to yiɗi na arabjo fu wiyete al arabu yo to wi arabiyu bo ɗo mbose wolwoɓe wolde arabiya kanko bo ha nokkure nde woni fu al arabu ahlul badwi yimɓe kawe asaddu kufran ɓuuri satugo keferaku wani fagaɗe nafikaku min ahlil muduni ɗi inta yimɓe ɓerniji ko waɗi kadi li jafaihim wangilaji ɗabaihim tibaihim ngam yawnare maɓɓe e non noon satugo ɗabi'aji maɓɓe wa ɓoodihim an sama'il qur'ani e woɗɗuki maɓɓe ɓe accananugo qur'anu a yi ha dede goɗɗo ɗo ferwi ha kawe mum feere maako ɗo oɗo yiya hunde fuu wala bana maako oɗo yiya kanko on woni ɓurduɗo ha kala hunde ko nde yeere nden al arabu wardi nde wardi arabu ɗo ɗum jinsu on kala on man fuu na ɗum jam'u arab dey on wiyete arabu ɗo kay ɗum jinsu ɗon yimɓe jooɗiɓe ha kawye on to nden wal arabu al mutakallimuna bil lugati al arabia to wi al arabu nden ɗon bo ɗum wolwiroɓe ɓe wolde arabia on wiyete noon taw kanjum de deftere wangini e tafsir o meɗen jalaluddin rahimahullah o wi ko waɗi kamɓe man ɗo ɓe ɓuuri satugo keferaku ɓe nafikaku ɗo to min ahlil muduni li jafaihim ngam ɗaynuki maɓɓe wa gilaji ɗabaihim e satugo ɗabiyaji maɓɓe wa buudim e woɗɗuki maɓɓe an sama'il qur'ani accinanango qur'anu yaake nden so na ɓe ndilloy ɓe gilli annabijo sallllahu alayhi wa sallam malla yimɓe iftiɓe daga madina yaali ɓe jangi qur'anu ha toye ɓe nanan noon no yaake nden to ngam ha ɗabi'aji ɗi kanji ɗi kawti dow maɓɓe kanjum waɗi o wi asaddu kufran wa nifagan nde laatake noon man ɗo kadi ha hande bo ɗo noon man ɗo waɗana oho ha ɓe janngata maɓɓe ɓe wi noon no ɗum woni ɗum seedata ngam to Allah seniɗo wolwi haala na o wiyay ha ɗum hertora ɓe yaake kaja to ɓe janngata maɓɓe noon woni taw se laatoyo ɓi adamajo laata janngo ha nokkure o woni fuu o anda diina maako ngam keferaku daya o anda diina o huutinira ɓe maaka ɓe daga nder ɓernde maako ngam naafikaku daya keferaku ɗum asli majum ɗum huɗugo moƴƴere Allah seniɗo tagi mobgal takle ɗe fuu fa kartan to tagi mobgal takle fuu tagdi man ɓurni mawnugo ko en gi'ata to yiɗi a wiya bana asama ɓe lesdi nden tagdi man ko ɓuri famɗugo ko en gi'ata to yiɗi a wiya bana cufel fuu Allah seniɗo tagi ɗum nde ɗum taga ɗum bo kanjum man ɗo se ɗum ɗo woni dow ɗo tanaki Allah dow no muuyi non hunde man nde yarata nden ha nder takle man ɗo Allah seniɗo tagi waɗi ɓe hikima muɗum o wi ɓiɓɓe adama ɗo on o tagi ɓuri mawnugo ɓuri teddugo ɓuri marugo daraja a yiya deydey tagefoji ko a yiyata fuu hayruji ɗi Allah hokki ɓiɓɓe adama ɗo wona tagadi fuu a tawata heɓi iri majum mi andi jonta aɗon ma wiya noye malaika en muyita yawu a yiyay Allah ɗonena malaikajo ha ɓi adama na a meɗinango Allah leni ɓi adama ha malaikajo na andi ndenanaɗo kayum ɓuri teddugo Allah seniɗo wolwi banniman ɗo nden Allah seniɗo waɗi ɓe hikima muɗum on noon walagad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr Allah seniɗo wi haqiqa min teddini ɓiɓɓe adama teddugal ngal a laara tagadi no Allah seniɗo tagiri ɓi adama man tawon tagadi maako ɗo wala tagadi fuu nandi iri no Allah seniɗo takri mo nden a hiisa a laara moƴƴe ɗe Allah seniɗo hokkimo a yiya ɗemgal maako ɗo ngal gootal o wolwiran bolle kala ɗe o ekkiti o waawi fuu be ɗemgal maako ma o wolwan kala haaje ko o yiɗi fuu o haɗiran be ɗemgal maako ɗo huunde nde o yiɗa fuu tagadi ndiye a yii kayum nde ko a yiyata waawi noon a heɓata seɓi adama man nden kam Allah seniɗo wi wa hadaynahum najidayn min kandimo ɗate ɗiɗi nda laawol hayru nda laawol sarru o wawan heftugo o sufta ko ngo lewol fuu o tokko hakkunde maaje kanjum waɗi ko o tokki fuu o warƴititteɗo dow majum nde ni Allah seniɗo teddinimo
allah seniiɗo suftimo wa rajagnahu min atayibati min riski ɓe ɗo kuuje belɗe a yiya ɓi adama ñamdum no wayi a yiya ɓi adama suudu maako no wayi saare maako a yiya ɓi adama mbaƴƴantewa mum no wayi laaru nder takle allah ɗo fuu ɗume on allah seniiɗo hokkiɓa ko hokki ɓi adama daga tagaɗi maako en mbi ha no o yetti ɗo a yiya mardi ko allah seniiɗo marni ɓi adama hunde ndeye allah seniiɗo marni iri noon ko ñiiwa be mawnugo maaga a yiyay ñiiwa ɗo mari saare muɗum tiɗimde a wiya colel na ɗo mari suudu mum na o ɗo mari suudu mum nandi ɓe suudu mana laaru polale suudu mum no wayi ɗum saɓɓo tan wara ɗo waali ɗo yiyende toɓran ɗum peewol heɓan ɗum gulɗum fuu fiyan ɗum yaake feere to ni haa ko leɗɗe saami acci saɓɓumal meere a yiyan bo a jaɓata sey a moƴƴina suudu ma sakko to a woodi jawdi kam a waɗa hunde nde faddante peewol be gulɗum fuu accuma ɗum kam haa nder baƴƴantewa ma fuu a waɗa iri noon ko allah seniiɗo hokki ɓi adama teddiniri ɓi adama ɗo wona ko heɓi noon to nden kam jotta kam sey o yetta allah seniiɗo ɗo moƴƴere muɗum kadi to yiɗi haa kawye o woni to yiɗi haa wuro o woni sey o laato jonta ka o hirliti o hefti moƴƴere nde allah seniiɗo moƴƴimo o yetta ɗum yettore man woni o rewa allah seniiɗo tan o rewra allah seniiɗo bo dow laawol ngol allah seniiɗo umrinulaaɗo muɗum yettiniri laato bo keeferaku be gedde kam o dayto ɗum ta o waɗa ɗum woni faagan noon naafikaku bo sey itta haa maako tata laata ni oɗo wanginani yimɓe diina yimɓe ɗo gi'a nden nder ɓernde maako keeferaku ɗo suuɗi kam ngam naafikiijo ni wayi to ɗo kam ta ɗum wona haa maako e noyi waɗata kadi ɗum wonata nder ɓiɓɓe adama waɗata ɗo kam no waɗi pat ɓe hoɗɗiroore allah muño allah kiita allah a tawan mumini en saalihi en ɗon ko yaake ndey a tawan bo heeferɓe yedduɓe allah bo ɗon ko yaake ndey a tawan caka caka maɓɓe bo laatiɓe naafiki en bo ɗon ko yaake ndey to ɗum ɗo allah seniiɗo kanko noon timma bawɗejo jamu risala wi to woodi ko salorima ha naftuma ɗowtanago allah toru allah seniiɗo ɗo elta naftuma waɗa ngu ɗowtanamo na haala wonugo ha kawyeɓe haala wonugo nder berniji ko laati kam andugo allah seniiɗo ɓe laawol laamgol nde nder rewgo allah seniiɗo ɓe laawol laamgol kanjum on woni hisnata wa asdaru awla kamɓe ɓuri henugo allah yaalamu hududa ma ansar allah gomɓe nder kawyeji ɗo kamɓe ɓuri henugo ay bi allah yaalamu ta ɓe annda hududa keyri ma ansalallahu ala rasuli ko allah jippin dow nulaaɗo muɗum min al ahkami ibgo e kiitaji wa sharayi e sari aji ɓe ɗo ɗaayi berniji mawɗi ɓe heɓatamo janngina ɓe janngata to ɓe heɓata goɗɗo gaajowoɓe sakko ɓe hannditoro ɓe majum e ko noyi on ɓe andirta saria islama kadi noyi ɓe andirta kiitaji islama anndugo kiita islama ɗo no tokkiri fuu sey laato ɓe janngugo malla waaju fuu ɗum janngingo on hakkilo ma no yetti fuu andal ma gongal feere no a heɓiri yetti fuu islama ɗo sona to a janngi islama ma ɓe hoore mum bo a fota anndugo ko woni her maaka ngam deede ko woni ha islama man no allah seniiɗo rewrete allah seniiɗo kanko on yiɗi ɗum o jippini dow nulaaɗo ma ko andini yimɓe to ɗuuti dow majum ni a tawa jotta kam goɗɗo wala nder kiitaji islama ɓe saria islama kadi to anndugo saria islama ɓe kiitaji islama nden huura ɓe majum kanjum hisnata goɗɗo ha nokkure nde o woni fuu kanjum o andan keeri allah seniiɗo nda ko allah seniiɗo umri nda keerol man o ƴaɓɓata nda ko allah seniiɗo haɗi kayum bo o ɓadata o heɓa yaake nden kam o laatoto nder kisanɓe kadi wallahu alimun bi halqihi allah annduɗo takle muɗum hakimun jam hikimajo fi sun'i hakimun gonijo fi sun'ihi bihim ha kuugal maako ɓe maɓɓe a yino allah seniiɗo tagri ɓi adama ɗo ɗon man nder andal maako be e hikima maako a yiɗo kadi ɗe ko allah seniiɗo hokki ɓiɓɓe adama ha ɓurni ɓe ɗo o waɗi kadi ɓe laata ɓe ɓurduɓe duniya ɓe lahira fuu to ni ɓe ɗowtake goɗɗo feere wi ɓiɓɓe adama nde tagama ɗo ɗon hakkunde darajaji ɗiɗi hakkunde daraja malaika en ɓe daraja sayɗanuji daraja malaika en to ni o ɗowtani allah seniiɗo fodde bawɗe maako oɗo huwa umroje kaale oɗo ɗayto to nini woodi ko o fergi o yawat o tuuba o ɗaɓɓitira allah seniiɗo yaafuye
gikku maako go tedda towa ha dilla gikku malaika en to laatake kanko go o faalayi o hufrani allah o rewata allah malla o hawrani allah be huude wonde feere o tokkitini giɗaɗe nafsu maako suunoji maako oɗo hutinira be maaji o faalayi sari allah seniɗo nden bo o lesto ha o warta o tulla saydanuji nden kam nde caka ɗo o woni kam o habda kadi o heedat dow ko ɓuri towugo kanjum on ɓuratamo nafugo tata o hillitina ko laati ndes ɗum kadi to nini o laati gikku maako leesi ɗo o yaran bone ragare majum to kanjum allah seni ɗoy wallahu alimun bi halqi allah anduno takle muɗum hakimun gonijo bo fi sunɗihi bihim heedi kuugal maako be maɓɓe deydey no o takri ɓe ɗo o andi deydey ko leeɓanta ɓe nden kala ko moyejo nder meɗen fuu idde ko allah seniɗo taga ɗum ɗo arti no hoydi alkawal be maako to wari duniyaru o rewan allah seniɗo yo nden kam alkawal ngal o hooyi goo to o rewima o heɓan barjaari mbondi to o rewayi boo fakat o tammi ƴamtego alkawal goo na o hooyi alkawal goo yande o ƴamtede bo allah seniɗo woni ƴamtowomo ndey nden kuuɗe maako goo ndey no o huuri ɗo kañum o jaaboto to o fewi ha jawabu maako allah seniɗo waɗa yawma tashhadu alayhim yande jotta kalare ɓalli maɓɓe be ko e maɓɓe kañum seedanta ɓe be terɗe maɓɓe kañum seedata kuuɗe ɗe ɓe kuwanno fuu ñalomare man on ɓuri ɓadago ha maako nde o tagama e di warta o tagaka kam to nden kam nokkure nde woni fuu andugo saria islama andugo kiitaji islama nden hutinira be maji kanjum woni ko nafata mo wa min al arabi man yattahiju ma yunfigu magrama ɗon nder kawyinko en allah seniɗo wi man yattahiju on jogitanɗo ma yunfigu on noon am wa min al arabi ɗon nder kawyinko en man yattahiju on jogitanɗo ma yunfigu ko o nafgata fi sabilillahi ɗatal allah to ni o umrama waddu ka jaha en jara jihadi be majum deydey hunde nde o hoosi o hokkigo kanjum man oɗo yiya ɗum magraman garamatan o husranan oɗo yiya ba jomorgol on o jomna o doola dow hunde man o husranan oɗo yiya ɗum rusɓare li annahu la yarju sawabahu ngam kanko o tamma e mbar jaari man oɗo waɗa ɗo o waɗayi ngam allah sakko o tamma mbar jaari ha allah bal accina yunfiguhu hawfan oɗo hokka ɗum dow kulol tata o hokkaygoɓe konamo dey tata o hokkaygoɓe gara ɓe koosa ɗum ɓe doole dey wa hum banu asadin wa gadfan o wi ɓeeɗo ha nder maɓɓe yimɓe kawinko er goo ɓen wiyete ɓiɓɓe asad be ɓiɓɓe gadfan kamɓe tanna ɓe wi woodi woɗɓe feere fuu ɗon nder maɓɓe bayɓe bananiman ɓen man ɗo ɓe andi ɓe deydey ko ɓe nafkiman ɗo fuu ɓe hokkata ɗum ngam allah ceniɗo ɓeɗo hokka ɗum ngam kulol nden ka kamɓe man ɓeye ilam anna al araba aksamum a anda kawyinko en ɗo ɓe woodi geɓe geɓe min hum ɗon nder maɓɓe almunafiquna nafiki en kamɓe ka en artino en jangi haala maɓɓe saalino to nden nden woodi nder maɓɓe bo ɓe laataki nafiki en amma kamɓe man nafiki en ɓe wa min al arabi man yattahiju ma yunfiqu magrama ɓe en gonɗi jotta wa minhum muminun ɗon nder maɓɓe nuɗɗiniɓe bo kamɓe man bo ɓe bolwama bana ɓe ye en kamɓe bo ha laati ɓe nuɗɗiniɓe nafiki en kana en yii to ɓe nafki jawdi man ɗo ɓe tamma bana ɗum ñamande on ɓe joɓina bana doole doole se ɓe hokkana ɓeɗo yiya bo ba doƴƴere on ha majum li annahu la yarju sawabahu ngam ko woni fi ɓe tamma e mbar jaari man bal yunfiquhu hawfan kanko man oɗo hokka hunde man dow kulol tata o hisayi wa hum banu asadin wa gadfan kamɓe woni ɓiɓɓe asadinko en ɓe ɓiɓɓe gadfan ɗum inde leƴƴi on ha nder leƴƴi arabe en ɓeɗo wiya ɓeɗo asadinko en ɓe bo gadfaninko en to ɗon man ɗo non noon fakat ko allah seniɗo wima ɗo non noon tabititta tafsir o ko waɗi o waɗɗi ɗo o woodi hujja maako ɓe wiigo noon nde ɗon nder maɓɓe bana ni nden wayatarabbasu bikum dawa'ir ɓeɗo renanano onon taarindiji yantaziruna bikum dawa'ir ɓeɗo rena jotta kam ha masibotema jippoto dow mon dawa'iru zamani taarindiji jamanuru anta ngaliba alaykum no firlita dow moɗon fayatakhallasu nden kanko ka o softa wiya to daga nane ma min kami wondani no ɓe maɓɓe sike allah seniɗo wi alayhim da'iratu sawi ɗo ɗum du'a on yalla tabitit dow maɓɓe kamɓe man ɗo taaruki kalluki ha biddammi da'iratu suu'i
والفتح دائرة السوء أي يدور العذاب والهلاك عليهم لا عليكم kamɓe man ɗo ko taroto dow maɓɓe yangada ɓe halakuye ko taroto dow maɓɓe kadi na dow mon onon kam wallahu allah sami'un nanowo li aqwali ibadihi konguɗi jeyaɓe ma ko alimun anduɗo bo bi af'alihim kuuɗe maɓɓe nden kam boɗo anda ko wolwata kadi annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi mo laati bolowo nder moɗon wolwa goonga sona noon bo jeeɗatata o wolwa nde allah seniɗo ɗo andi jotta kam ko on bolwata kam bolwe kadi ko laati boɗɗum o nanowo o anduɗo kuuɗe moɗon bo nden kam nde laati o nanowo o anduɗo man ɗo ɗume tokkata ɓaawo man o warjan on ɗo majum to ɗon man ɗo ta goɗɗo laata kayum kala ko nani fuu wolwan ko sahiɓe sahay ta laata ko yimɓe ɗo huwa fuu o huwan hunde man nde wonde ɓe nde woɗay ta aɗa waɗa noon o taskita ha kala kuugal maako fuu sey laato ɓe andal o hurata ɗum bolliɗe maako fuu o wolwa ɓe andal ko nafata yimɓe nasallah salamatullahi